الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر كلما ذكره الذاكرون الأبرار. الله أكبر كلما غفل عن ذكره الغافلون. الله أكبر كلما تعاقب الليل والنهار. الله أكبر، الله أكبر، ولا إله إلا الله، والله أكبر. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه، ما اتصلت عين بنظر، ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. أيها المسلمون، الله أكبر، الله أكبر، ولا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر. اللهم لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا من قديم أو حديث. الله أكبر. لك الحمد يا رب بكل نعمة أنعمت به علينا. لك الحمد بكل نعمة وصحة. لك الحمد بكل علم علمته. لك الحمد بكل رزق رزقته. لك الحمد بكل اتحاد جعلت لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. الله أكبر. أيها المسلمون، هنيئا لنا هذا العيد. أيها المسلمون، هنيئا لنا هذا العيد. إن للمسلمين عيدان جعلهما الله لهما. ولما دخل النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وجدهم يحتفلون في أعياد متعددة، وجدهم يحتفلون في أعياد متعددة فيها أشياء من الجاهلية، فقضى النبي صلى الله عليه وسلم مما كان عليه الجاهلية، وقال: قد أبدل الله لكم بهما عيدين، وهما عيد الفطر وعيد الأضحى. Musidɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala, haray hiɗen juula e Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Haray hannde ko julde. Haray non Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, nde ɓe hewtunoo Madiina, ɓe tawi yimɓe Madiina ɓen hari hiɓe woownoo mooɓondirde fii ko yowondiri e iidiiji maɓɓe. Kono ɗin iidiiji ɗon, hari hiɗi marnoo piiji majjiyankoyaagal. Parce que ko hiɗon anndi ko Alyahuuda woni ko tawanoo Madiina. Banu Qurayza en, Banu Qaynuqa en, ɗii ɗoo famiiji sifa e wayteeɓe non. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓaa lanndike ko honɗum ɓe woni e waɗde, ɓe inni ɓe ko iidi, e nokku goo ɓe inni ɓe ko weltagol fii ñande Allah subhanahu wa ta'ala dandunoo annabi Muusa alayhi salam. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe mooɓiti julɓe ɓen. Ɓe maaki haray Allah subhanahu wa ta'ala wattitanii on ɗii iidiiji ko ɓe jokki ɗoo iidiiji ɗiɗi. Iidi honɗum? Suumayee, kañum ma e iidi donki. Holliri wonde julɓe ɓen ka haqiiqa ko iidiiji ɗiɗi woni enen ko marɗen. Hay si tawii non en arii e leydi ka tawata iidiiji heewɗi e feetooji heewɗi hino e mayri, kono haray enen haqiiqa on ko iidiiji ɗiɗi marɗen, woni iidi suumayee, haray e iidi donkin. Ko en maandito ɗum, jogitoɗen ɗum, anndinen ɗum fayɓe meɗen, surtout wonaaɓe e heɓeede ɗoo ɓen. No faamirɗen non, en salotaako si ɓe yehii ka lekkol, ɓe yeetaama ton fii iidiiji ko woni e leydi ndin kon, maa ɓe jonnaama kadoohoy ko woni e ton kon, ɗum ɗon fow enen en alaa salaade fanna maa tawi naa kadoo harmuɗo ɓe addi, wano beere maa kosewi. Kono non, haray ko en anndu, haray ko en geru haa lonnginen ɓee ɗoo ka haqqillaaji maɓɓe, waɗen ka ko'e maɓɓe, wondema ko iidiiji ɗiɗi enen julɓe ɓe marɗen, woni honɗum? Iidul Adha wa Iidul Fitr. Iidi suumayee on, kañum ma e iidi donkin on. Haray ko ɗii ɗoo woni ko marɗen e iidi, ayyuhal muslimun. Allahu akbar, Allahu akbar, wa la ilaha illa Allah, wallahu akbar. Fa an Nu'man bunul Bashir radiyallahu anhu qal, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim mathalul jasad, iza staka minhu udu, tada'a lahu sa'irul jasadi bis sahari wal humma. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, si ɗum ɗon feƴƴi, haray annden e oo ɗoo iidi, awwalan ko ñalaande welo welo no mi wiiri non, haray kadi hiɗen duwaa ɓeydude sabu ɗii iidiiji ɗoo jokkondirgol e yarlondirgol e yiɗindirgol e faamondirgol. Annden ko ɗum ɗon tun nawrata en yeeso. Hay gooto e meɗen waawataa yaltingol oya Belgique ɗoo, wano woniri non hinaa hay gooto e meɗen addi ɗoo oya. Wa kazalika wonɓe e ca'e luttuɗe ɗen e aduna on. En fop ko avion ƴettuɗen, arɗen fottuɗen ɗoo. Donc haray pottal men ngal, wonugol men ngol neene gooto, baaba gooto, haray ɗum ko ko nafata en. Ɗum kala ka waawɗen wonde aduna on, haray ko ɗum ɗoo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki e hadis mo annduɗaa ko filliimo, ko gorko no wi'e Nu'man bunul Bashir. Ɓe hiɓe jonnude e misal julɓe ɓen honno du'a wa'ude. Nane moƴƴa o hadis. Ɓe maaki masalul mu'minin. Misal gomɗinɓe ɓen fi tawaddihim, ka huwondiral maɓɓe e ka yurmondiral. Kono ɓe du'a wa'ude non Nelaaɗo woni e yeetaade. Ɓe wi'aali ko non wa'ude. Haray no ɓe du'a wa'ude non e yurmondiral, e weldigal, e huwondiral, Nelaaɗo maaki masalul jasad, ko misal ɓanndu. Ko honɗum woni misal ɓanndu? Nelaaɗo maaki, ɓanndu ndun, iza staka minhu udu, si nokku ngootu muusi e mayru, kollun kun, maa yitere nden, maa nowru ndun, ɓanndu ndun ndu fow ndu noddindiray, ndu inna hannde hay si en ɗaanaaki. E yi'aali haa hannde goɗɗo kollun no muusi mo ɗo, ɓanndu luttundu wi'a bon, enen ɗaanoɗen, enen ko lutti kon, accen kollun tun muusa ka muusta ton. Laa. Koyngal si muusi, ɓanndu luttundu fow ɗaanotaako. Si ko yitere muusi, ɓanndu luttundu fow ɗaanotaako. Si ko ñiire muusi, ɓanndu luttundu ndu fow ɗaanotaako. Donc, haray julɓe ɓen hino duwa jogondirde, wona misal gootal, wona ɓanndu wooturu, wona programme gooto. Haray ko ɗum ɗo dey woni ko Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallama noddi e muɗum. Wa fil hadisi sani, an Anasin khadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallama qal, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Wal hadisu rawahu al-Bukhari. Nane moƴƴa nde yewtere kadi, ko nde wowɗen jaaɓotirde sowno wo, kono mi annda si hiɗe watta ndeyla e mayre. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "La yu'minu ahadukum." Hay gooto e mon gomɗinta gomɗinal makko ngal timma, o wona julɗo haqqan, haa ñande o waawi yiɗangol musiɗɗo makko on ko yiɗani hoore makko kon. Non, non, no metti fii moƴƴa, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Parce que si en wondi, si mi feƴƴitike ma ko fanɗi wo, foti ko gandal, foti ko jawdi, foti ko kala ko mi feƴƴiti ma, wallahi sa wattanaali lakkara han heƴirta e ma. Seytaane ko ɗo woni arde, waɗa jalousie wi ka ɓernde ma, bonna hakkunde meɗen. Yimɓe njelo hannde tawata, a yi'ay hiɓe haɓi. Wallahi landoɗa ko honɗum waddi ɓe hara ɓe annda, hara ala kadi ko honɗum waddi ɓe. Tefe haronke, tawa ko jalousie tun e seytaane. Ɓayle Allah subhanahu wa ta'ala o fonnaali yimɓe ɓe. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala o wi, "Faddala Allahu ba'dahum ala ba'd." O ɓurni yimɓe ɓen e hoore yimɓe ɓen. Hay annabaaɓe ɓen fof ɓe fotata. E nder maɓɓe o suɓu haa o suɓi wi'ete ɓen ulul azm. O suɓi ɓee ɗo, annabi Muusa, annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e annabi Nuh alayhi salam, e annabi Ibrahim. O wi ɓee ɗo no ɓuri luttuɓe ɓen fof. Yilti e nder ɗum ɗo fof kadi o suɓi Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hay malaa'ikaaɓe ɓen, o suɓu fof, o suɓi ton kadi nayo, Jibril e Mikail e Asrafil e Ajrail. Ɓee ɗo ka tumbondiri, o wi ko Jibril won chef on. En anndi ko ma ɓurondire, waawetaake foteede, hino junngo ngon ɗo, kolli ɗin ɗo ɗi fotata, ndu kala non no mari golle ko gollata kon. Ko ni programme aduna on woniri, ko ɗum wiyetee sunnatallahi fil kawn. Ko ni Allah subhanahu wa ta'ala tagiri aduna on. Donc, haray ko wiyetee kon julɗo gomɗinɗo tigi, ko ñande miijitiɗa, tawɗa hiɗa hanndindini hoore ma e bihinna ma moƴƴere nde Allah tagi, tawɗa ko ɗum hanndindinɗa siɗɗo ma on, ko ɗum hanndindinɗa kawtal ma ngal, ko ɗum hanndindinɗa bengoto ma on, annduɗen ñande limaanu ma ngun timmi. Fanna ma hiɗa mari ko ŋersitata ka ɓernde ma, wondema dey, bon, o no ɓurimmi, ma hiɗa salii mo. A anndi wonde ɓernde nde wi'ata hiɗa añiri mo fii mo mari jawdi, kono harɗa salii mo. Hiɗa woni dur senngo makko, hiɗa woni mettuɗo fii senngo makko. A faami? Ko anndirta taw, si woni on ɗon neɗɗo mo saliɗa noddiima téléphone, hono, "Allo?" A faami? Si tawi to fijireteeɓe noddiima ko wi'gal, "Allo, hiɗon eeta naala ton?" A yii, himo mari tomji ɗiɗi. On faami? Donc, haray ko en watta yila, ngon senngo ɗon ɗe annden, haray de Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama ɓe maaki e oɗo hadis. Hadis tammo, mo wonɗen e darnirde on. Ko fillani en mo ko Aba Hurayra. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qal, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, "La tu'minu hatta tahabbu. La tu'minu hatta tahabbu. Afala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbabtum? Afshu salama baynakum." En wowlata ɗo ko wowlaaka haa hannde, ko anndintingol. Kono nanen fota, musiɓɓe julɓe tedduɓe, o hadis ɗo kadi. Wattanen hakkil e makko. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɓe maaki, "La tu'minu," on gomɗininta few, "hatta tahabbu," haa yiɗindiron. Nde yewtere ko yewtere mawnunde, hulɓininde. Par ce que ko honɗum woni yewtere nden? Ko suuɗi ley ton. Ko onon yo ɓe juulayɓe, ko onon yo ɓe iwataaka juulirde, ko onon yo hoorayɓe tenen e alkamisa, ko onon yo waɗayɓe zakkaaji, waɗa moƴƴereeji, ko onon yo jonnuɓe mbuuɗi yo layyaaji waɗe, ko onon yo waɗuɓe denndaangal moƴƴereeji, seedataa e ko wiyetee jikriwol no wolde innde Allah. Nelaaɗo maaki on gomɗinaali taw. Ha, Nelaaɗo, men waɗi ɗum ɗo fof, men gomɗinaali, bimbe kiikiɗe men alaa e fowtaade, men janngude, men juulude, men waɗde piiji ɗin fof. Nelaaɗo maaki on gomɗinaali taw. Ha, Nelaaɗo, a ko wonde say non jooni men gomɗinta? Hatta tahabbu, haa yiɗindiro. He, haa yiɗindiro. Haa mo kala mon jippito, feppo, yiɗindiro. Ñande waɗɗon ɗum wo hara on gomɗini. La tu'minu hatta tahabbu. Fanna ma on yiɗindiraali, hara on gomɗinaali few, haray ko e sama kala wonɗo. Wallahi. Haray ko e sama kala. Ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki on. Hadis on himo ka Bukhari, ko selluɗo ken. La tu'minu hatta tahabbu. Fanna ma on yiɗindiraali, haray on gomɗinaali. Nelaaɗo maaki, jooni non ɓaa miɗo yiɗi on, miɗo tindinde on piihun gootun kun waɗoton ka départ fii yo on waaw yiɗindirde. Nanen moƴƴa. Afala adullukum ala shay'in iza fa'altumuhu tahabbabtum. On accataa mi tindina on piihun kun waɗoton yiɗindiron? Nelaaɗo lanndii ɗum sahaabaaɓe. Par ce que ɓe sahaabaaɓe fof ɓittike. Ko men woni waɗde fof, jihad, meɗen yahude gerde, soppindira e keefeero haa diina daro, ɗum ɗo fof men gomɗinaali Nelaaɗo? Naam, on gomɗinaali. Honde say, haa yiɗindiron. Ko ɗum waɗi, ɗo mi gaynto ɗon, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko ɗi maakuuji ɓe loowi e sahaabaaɓe ɓen. Sahaabaaɓe ɓen heɓi faamu, tawi Bilaalul Habasi, Bilal, maccuɗo ɓaleejo iwɗo Éthiopie, wa Suhaybu Ruumi, e Suhaybu iwɗo ka Romen ɓe ɓen, wa Salman al Farisi, e Salmana iwɗo ka Perse ɓe ɓen Iran. On gelike, ɓee ɗo ɓe fow, wal Arabu e Arabuɓe ɓen, alladhina kanu ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ɓe woni musiɓɓe, tawi sa memi gooto hara memi luttuɓe. Al ukhuwa al islamiyya. Musiɗɗo yaagal Islam ngal, ngal no hecci kala ko watte. Ko ngal waɗu ma an, Gineyenjo, Pullo Fuuta on, e Sinuwaajo wiyeteeɗo Cawn Yun on, tawi ko on neene gooto, ben gooto, ka diina l'Islam. Par ce que ko nokku ngootu fewton juulon. On fof ko honto? Fil Ka'batil musharrafa, ka Kaaba. On fof so yehi Makka, on ñallida e Arafa. So yiidi, hiɗon ndaarde ɓurɗo e mon janngude o julno. Machallah. L'Islam tu waawi gerde siga ɗum. On faami? Si hinaa ɗum, wano ɓe Arabuɓe ɗo, wallahi, yo ɓen ɓannite ɗo wi'a mon frère, mbulane. Ɓe ko yooruɓe ɓernde. On acci hakke. Kono ko goonga on non. Kono ko ni Allah subhanahu wa ta'ala waɗiri programme ji ɗi. Awa haray Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, haray on gomɗinta haa yiɗindiron. On accata non mi tindina on goɗɗum, so on waɗi ɗum on yiɗindiray. Sahaabaaɓe wi Nelaaɗo tindin mi. Nelaaɗo maaki, afshu salama baynakum. Afshu salama baynakum. Saake hiwrondiral ngal hakkunde mon. Saake paix on hakkunde mon. Ko secret on ni, fii yo jama on weldu. Nelaaɗo addani en soɓɓundu moolanaandu. Hindu mari firooji ɗiɗi. Firo arano ngon, afshu salama baynakum. Ko yo on hiwrondir ka yiiduɗo wo, hara ɗa hawji hiwragol on tigi. Assalamu aleykum wa rahmatullah, hiɗon e jam, to naala ton ɓeynguure nden. Lanndo fii fayɓe, lanndo fii ɓeynguure nden fow. Wallahi, kala mo hiwrondirɗa, hiwrondiral goo ko hiwrondiral fow, kono so foti non, njaram, naala ton, bon. Hara ɗa yahora kene, ɗa hawji. So hiwrondiri a yeeso ma no henti, assalamu aleykum wa rahmatullah, ɓeynguure nden, biro en, hiɓe jam, nawnuɓe ɓen ton fow. A hiwrike on tigi haa moƴƴi. Ana anndi on wattani lay en. A faami? Alaa mo yiɗaa ɗum. Alaa hay gooto mo yiɗaa ɗum, wallahi. So a yehi ɗo e ministère, a hewti tun mo tawɗa on, taw hiwruɗa secrétaire on, hay o piyal ma yitta ton. Bonjour, monsieur. Ndaari ton. An tigi aɗa anndi haaji ma marsaali. Ah, mais, ah, monsieur, bismillah, bienvenue. Bon, asseyez-vous ici. Jooɗe. O hittini fii ma, haɗa ɗa welti. Hay si haaju on gasaali, haɗa ɗa welti. Donc, ko ɗum ɗo woni première des choses, ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam tindini en fii en waaw yiɗindirgol, wonugol neɗɗo accueillant. Moosana on tigi hento. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda, amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Ene, yimɓe ɗiɗo, o yahoowo tawa hino henti yeeso. no hentani yimɓe ɓen. On Allah eɓɓindir mo wi'ene on, e o mo yiɗa on no ñirɓini, no pii baar, ko ɓe wiyata kon ka men, himo felli baar, ɓen ɗo ko gootum. La, na ɓe gootum few. Walla a fotta e ɗo goɗɗo fokkitana landagol mo haaju. Sa yii taw no piiri baar no wiya, "Hi, ɓe bon, ɓe ɗo pottitoɗen ɓe taw fewndo ɗo." Acci temmoto. Kono sa tawi on di no henti, hara ɗa woni free, ɗa suusi mo, ɗa faala mo landade. Awa ɗum ɗo ko toɓɓere primordial, ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam tindinen fiyen weldu. Donc, sen firtiri salam on façon go, "Afshu salama baynakum," ko gere ha paix, sa ko hakkunde mo. Si tawi kadi en wondiɗo, en firiri salam on ɗon ko paix on, jang woni hakkunde men. Voisin ma on ala haɓude. Ko mi waɗu ma wo hiɗa yaafade. Ko an kadi ko waɗɗami wo miɗo yaafade. Wallahi kadi ko weldigal tun wonta hakkunde men. Par ce que attention, enen ɗey hoy gacce ha feƴƴiti. Mo yiɗa no waɗa wo, haray kañum wawata muññade. Probléme on kadi haysi muññi yejjitata few. Enen piiji ɗa waɗan ɗo goɗɗo moƴƴereji wulura, wallahi tawa ɗin hino walɗa. Kono sa geri a fenke makko, karan o yejjitirta. Tawi noon yaafagol ngol, ñande go en yewte e fii ɗum. Yaafagol ko hunde molanande ñande darngal. Allah wi o yayi, "Mon tagore on fop ka joɗɗon ɗo, miɗo faala andude ko hombo e mon mari action, taw o hino suusi townde ɗo hondu, fii ka yimɓe moƴƴuɓe. Hombo suusi townde hondu?" Fof deƴƴay. Ɓe inni wo ko yaafotonoɓe yimɓe ɓen suusi townde hondu nde ñande. Inna Allah meɗen ɗo. Allah ko hondu wanno ɗon? Ɓe inna men de har men yaafoto. Ah, Allah wiya way ɗon mari gon. Towne hondu. Ko ɗum waɗi si goɗɗo yimmi e gimol, o inni, "Kun qabila al uzri, waghfir zallata nnasi, wala tuti ya labiban amra waswasi. Fallahu yakrahu jabbaran yusharikuhu wa yakrahu Allahu abdan qalbuhu qasi. Hal la tazakkarta yawman anta mudrikuhu, yawman satukhriju fihi kulla anfasi, yawma rahili ani dunya wa zinatiha, yawman shadida al batshi wal basi." Ila akhiri al mataf qal, "Ayna alladhina ala arrahmani ajruhum, fala yaqumu siwa al afi anin nas." En torki Allah, Allah waɗe yafotoɓe yimɓe ɓe. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alladhi azima li wa lakum wa li sa'iril muslimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Siɓe julɓe tedduɓe, haray sikke wo ala wonduɓe o ma waɗindira piiji. Ɗum wonɓe wo wonɓe, wallahi. Donc haray yaafondirgol ngol ko saabi molanaɗo fi en wawa wondude. Ɗin mun ɗum jaɓindirangol nganto. Ko honɗum woni ɗum? Sa haldi e an goɗɗum, woni ko ahadi, woni kala ko halduɗen, a yi'a Allah, ƴettir ko ɓeynta kon o bonkote, sengo moƴƴo ngon. Ah, mi andi tun hara o hettaki moodi. Kono wigol, "Ah, mi yiiday so Allah jaɓi. Ay, mi hande a lew ɗo joƴƴinimmi ɗo. Mi yiiday." Seytane pompe, hara a faayi. A wonay mettuɗo fi, a wonay mettuɗo wondude. Allahu akbar, Allahu akbar, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Haray musidɓe julɓe tedduɓe toɓɓere sakkitoron nden. Haray no famirɗo noon ko iidi donkin wonɗen ɗo. Haray ko fii ittugol layyaji ɗin. Layyaji ɗin en ɗuuɗa ko yewten e muɗum, ko fii honɗum noon, haray ko ko annduɗen, ko ko faamuɗen fii muɗum. Kala marɗo feere hino waawi ittugol layya. On layya ɗon, haray bila hande ka iidi on juula ɗo. Ko ɗum waɗi d'ailleurs si Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ka sunna ko yo juule bimbi subaka iidi donkin. Fii honɗum? Fii yo jama on hetto yaha itta layyaji ɗin. Hino yiɗa wonande kala ittuɗo layya si ko ɗo, yo taw ko e on layya ɗon juɗama defa o ittiri kooƴe. Ɗum ɗo haray ko sunna Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. Haray fami dammol gotol pet hino yona ɗo jombuɗo nayo. Ko ɗin gongaji no woni jama on ɗuɗata nande kono ko haqiqa. Si hiɗa mari fami nayo, nanen fota nde yewtere. Ko an yi fawti dépense maɓɓe, mana ɓeyguli nayi e ɓiɓɓe muɗum, sa hirsi dammol gotol hino yona on. Si hiɗa mari ɓeygu e ɓiɓɓe, ɓiɓɓe ma go jombi, ɓiɓɓe ma go jombama, tawi on fof hiɗon hoddi ko ɓeynta kon sous le même toit, haray dammol gotol yonani on. Na fi nagge ngen nde wonde wolde. Par contre, siko jooma galleɓe faala kafugol itta, hiɓe waawi hirsugol nagge woote, ɓe njeeɗiɗo, ɗum ɗon kadi yonaniiɓe. L'islam on hino yaaji moƴƴa e on masala ɗo. On masala, o wa'awa masala ittugol muudo. Muudo paykun kala ko yo ittane. E wi'ayeeji goo hay reedaaɓe ɓe jibinaaka ɓen ko yo ittane. Yo taw tun ɓe memminaade ka reedu. Tabiti hon ɗum, paykoy koy kam woodaaɓe ɓen fap ko yo ittane. Hoori hoora, ɗon gasi. Amma ko wiyetee kon ɗo layya, layya on ɗo haray si tawi ɓeyngu ma kadi no faala ittude himo waawi, ta sakko. Kono non an baabaajo on sa itti dammol gootol haray yoni. Ɗa ko hatta sakkoɗa, parce que dambugal moƴƴere fermetaake. Kono e nder ko moni yi'ude kon, buy e men no sikka, kala a wonɗo moko ba nder ton e famille on fow no ɓe composori wo, ko ya ittu, ɓeyngu ma kadi ko yo ittu, awa onon neeniraaɓe, si moodi mon waɗi layyara on naatori ɗon, baraaji ɗin on heɓi. Toɓɓun sakkitorun kun, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe adduno gayi ɗiɗi baali, amlahayni, kaaleeji ɗiɗi, aqranayni, waɗɗi galaaɗi ɗiɗi, ɓe hirsi ɗi. Ɓe maaki, "Allahumma ya Rab, haza li, kol ɗo ko fii an, wa li usrati, e ɓeynguure an nden. Wa haza, kol ɗo, li ummati, ko mofte an ɗen. Kala mo heɓoyaali layya, Allah seedo mi waɗanii mo layya ɗo." A yii Nelaaɗo ko moƴƴo de, sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo waɗaniino mo layya, an mo heɓaali feere on. On faami, na non mari sali, na fii ɓen ɗon wonɓe wolde. Ma mari aami, ɓaa ɓen fow no woodi. No woodi woɓɓe no mari ka, bon, hikka o, batte o corona fayda ɗo, bon, damme alaa heɓagol ɗo yandi. On faami, yejjinkinoo ɗum ɗon, na ɓen fow wona woolede. Ko yimɓe tawa ɓen no gomɗini Allah no yiɗi waɗugol o layya ɗo. Haray ko en anndu, Nelaaɗo waɗaniino tawa ɓen heɓaali feere, haray dammol. Haray no yiɗaa dammol kol sifa makkol, yo taw ko ngaari baali, tawa ko marndi galaaɗi ɗiɗi, tawa ko timmundi, ndi nawna, hinaa laƴoori. Si ɗum ɗo non waasaama, haray baali deyi ngi. Si ngin heɓaaki, ngaari mbeewa ndin. Si ngaari mbeewa heɓaaki, mbeewa rewa mban. Si mban heɓaaki, ngaari nagge ngen. Si ngaari nagge ngen heɓaaki, nagge deye ngen. Ko ni yaari haa ka ngelooba. En anndi Lislaam on ɗo kadi, hinaa fii teewu wiiri yo ɗum ɗo hirse. Si naa ɗum, harayno ko ngaari nagge ɓurnoo wonde priorité. Kono ko ngaari baali ndi dey woni priorité. Donc, haray ko en faamir ni ka layyaaji kadi, haray mi ɓeyda anndintingol hannde ko iidi. Hannde ko ñalaande welo-welo, ñalaande ñaamugol, ñalaande yarugol, ñalaande weltagol, ñalaande hawtitugol, ñalaande yiitidugol. Hannde kala hiɗen toro, tawnooɗo ɓeyngu ma hino waɗu ma, ko hawranaama, yaaforo mo fii Allah. Hannde on accon feƴƴa e jam, ɓay ko haray yi'aali gordo garda mo on. Onon neeniraaɓe, kala tawɗo hino seytinani moodi muuɗum, maa hino faalaa ɓe yaltinde, yo accu ɗo yandi sabu hannde on taw. Yandi, en torike ɗum, en jeeji ɗum ka hoore ganngunal ɗo, yo ɓe accu wone e jam, hiwrondire, yaafondire, yarlondire. Haray ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo huur en kala ko yiɗi o yarli. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo waɗu en jaluɓe, moosuɓe, weltiiɓe. Kala moƴƴere e hayran wa aafiyatan ko woni e ɗe leyɗe porto ɗo, yo Allah okku en. Kala bone e albala'u e seedigal e dega e problème ji wonɗi ga, yo Allah henjo en e muɗum, yo acciran en ɗum ɗon ni. En torike Allah, en fatike Allah, Allah yo ɗe cerle accir non ni. En torike Allah o monondirangol, yo Allah uytan en ɗum. Yo Allah subhanahu wa ta'ala pottin en e laawi seytan. Yo Allah subhanahu wa ta'ala hollu en kala ko tawata hino moƴƴi, o jokkina en ɗum. Ɓe mawɓe meɗen wonɓe hakkunde men, yo Allah ɓeydan ɓe duuɓi e cellal. Yo Allah subhanahu wa ta'ala accu ɓe ko neeɓi yeeso meɗen. Enen kadi yo junnu en balɗe e hoore moƴƴingol alhaali meɗen. En torike Allah, en fattike Allah, wata en yaltu ɗo sina hara en yaafaama. Yo Allah yaafude e wondude e ñalluɓe Arafa ɓen hanki. Yo Allah subhanahu wa ta'ala taw o jaɓani en korkaaji meɗen ɗin, hara en yaafaama denndaangal bakkatuuji meɗen. En torike Allah, en fattike Allah, yo Allah subhanahu wa ta'ala jaɓan en denndaangal golleeji meɗen. Kala naɓuɓe ka meɗen kaalisi fii o layyaaji, en torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah jaɓan ɓe. Kala ɓe iwɓe kadi Konakiri e iwɓe ɗo yehi haa yehi Fuuta fii juuloygol takko mawɓe meɗen ɓen, yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗan ɓe moƴƴere e maɓɓe. Yo Allah okku ɓe ko wiyetee ɓutti ɓernde. Si ɓe maayi, yo Allah subhanahu wa ta'ala naadu ɓe aljanna. Enen kadi yo Allah subhanahu wa ta'ala newnan en ko heewi yahugol Fuuta Jaloo juula ton tawde e mawɓe meɗen ɓen. En torike Allah, en fattike Allah, yo Allah nawru Fuuta yeeso. Yo Allah nawru Afrik fof yeeso. Yo Allah nawru Lagine yeeso. Yo Allah okku en ɓutti ɓernde. Beldi ka wonɗen ɗo, yo Allah waɗan en hayran wa aafiyatan. Yo Allah moƴƴinan en wonunde nden ɗooɗe. Yo Allah hejjindin en ɗooɗe e hoore ko o yiɗi o yarli. Ɗe jaami'uuje ko heɓuɗen, yo Allah newnan en jogagol ɗe no haaniri non. En torike Allah, en fattike Allah, ɓe fayɓe men wonaaɓe e heɓeede ɗo'o, Allah newnan en waawugol wowlangol ɓe Pular. Yo Allah subhanahu wa ta'ala newnan en ne'ugol ɓe needi Lislaam. Yo Allah newnan en janngingol ɓe Qur'aan. Yo Allah subhanahu wa ta'ala newnan en ɓe wona ne'iiɓe. Yo Allah dandu en jiidagol bandi e yeeyoɓe drogue e yeeyoɓe beere. Yo Allah heedindir en e ɗin piiji. Yo Allah subhanahu wa taala sortu en e programme porto ko yowndiri e anniversaire. Sabu haray na ko tawrɗe mawɓe meɗen noon. Yo Allah subhanahu wa taala okku en ko wiyete kon yela yetta. Yo dandu en ko wiyete kon hula moola. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.